bilan et perspective ko foddete ko teddungal ko adi fof dutten jetto keeriɗo kaw Samba Hawli laatiɗo wirngu ñiiwa suddare leñol sabu tinnare mum e rendinde galle Mama Lamine e jokkude enɗam ha e rendinde ɗum kadi e nder fadare wotere eɓɓore wotere ngam darade golla ha mbawana koyemumen jalta e basale fadende. So gonga yidde enɗam mum ko ɗon tan wawi hadde wallude neɗɗo liggori haɓa e basal wuura wurna ɓesgu mum ko ɗum tan woni wallude ko alda e gajate. So ɗaniyankoɓe walla janguɓe walla alɗuɓe ɓe fof dañanno yeru yiyande ma nde tawatno ko basale heege jaltino Fuuta ko ɓooyi. Kono miɗo jorti so tawi galle Mama Lamine darni koyɗe ha eɓɓore nde tabiti ma galle Mama Lamine fof yiito hoore mum e mayre wuro ngo e diwan o fof ne ma naftoro jencude mayre. Kono ɗum namdi ko darde timmude tiidde tabitinde nde tawno golle bawɗe wonde fof won sarɗiyeji parlaɗi e mum wonande golloɓe ɓe so tawi ene jiiɗi heɓde gartam ɗaminaɗam heɓede henɗam. Ko alay sago ɗin sarɗiyeji kuɓne nde jencudi golle mbawa yettade to ɗamina yo jettoto soɗi kuɓnaka ko tampere ɓurata hewde gartam. Hawnaki e bindande goɗɗe mi arto e sarɗiyeji tambiɗi moƴƴingol golle ndema joni joni o ina hani caggal nde yimɓe coñi ndisnodira e ɓuure caɗele dañade remru hikka ndu ƴeewa safrude caɗele ko adi nde jaɓanta remru hesuru ɗum woni ko wiyete faray sinkore bilan et perspective. ɗum kadi woni e pular ko heɓa gollede e hitande ɓennude nde hol ko daña e mayre e hol caɗele kawrade hol sababu ɗen caɗele holno ɗe safrirte e ko fayi gollede ko mbiyen holno poɗɗen liggorade ha gartam ɓuura hewde e caɗele caggal nde jewtidɗen pamodirɗen holno mbaɗaten ha cafrende. Koɗo Allah ballintoɗen to ar wonde to wattande yo wallu en e famde no hannirta ni laabi ɓamtare tabitinen ɗi beele eɗen jettoyo to ɓuri towde pandale men no ɓuri yawrude. Kuɗol Amatijani Kane kirjinowo e ɓamtare rendoji dowri musidɓe tedduɓe on jarama e kettogol mon.